So mi torike ma, mi jeejii ma jaaja, kala ko wonirɗaa jento lan fota, hiɗu on tigi, ta hiɗu fii sabu Europe, ta hiɗu fii sabu jawdi makko ndin. Ma ɗum ninse si soofinii ma, ninse nafataa. Bappa, sa yii menen ɗo fof hannde men jooɗi ɗo, ko ɗo yiyata arta men ngara men jooɗo TikTok, parce que men weela. Ko ɗum ɗoni heege, wo heege wanaa ñaamugon tun. Awa miijooji wondi ɗin ko amen no ɓuri heege. Ɗum ko wonda nande ɗo Europe, Europe, jaaja, hay sa ari ɗo jooni, a accitii moodi ma, a jokkii goɗɗo. No woniri wo koye ley koyɗe gorko sakkitotoɗaa. Hara haa jooni sonja on ɓurtu. Innde bonde woopaali ma. Moodi a heɓaali. Ñande wo ko problème e souciji ko on fete. Ko hatta on, ko honɗum tigi ɗon Europe ko woni alaa ko men. Menen jooɗii ɓen ɗo ɓay men lannii naatude. Men alaa feere hannde kadi lanndo wonɓe ɓen ɗo. Lanndo jiwɓe wonɓe ɓen ɗo, ko honɗum ɓe feƴƴinde. Wata yii ko woni kon feƴƴude ko téléphoneji, ko réseaux sociaux. Parce que hannde jaaja ko wonɗaa ɗo, wanaa aduna ma wonɗaa huurude, ko aduna goɗɗo wonɗaa huurude. A sonjay hoore ma, joƴƴin hakkille ma ɗen. Hey, ɗum ko nanataa ɗii piiji ko wartetee ɗo fof réseaux sociaux jaaja, calcul ko wonɗaa kon waɗde. Si miile jokkii ma, a sonjoto. Europe ko wonɗaa yiide ɗo, a sukkude Europe kal janna. Miijo tun wonɗo hakkunde Allah. Mo wondiri Allah. Miijo, debbo miijoto, gorko miijoto. Na non fii. Jaaja si ɓe addii ma ɗo, ɓe sokkii ma e studio. Jooni non ngon gorko ɗon, a yiya nun nanii mo anndi a yiɗaa mo. A arii ɗo ɓe wallinii ma e studio, a honto yaata? A wonay ɗo 20 ans a yiyaali kawtal ma ngal. A ñaamay ñiiri waltundi haa feeta, télé mettitete, courant a ronkay, série a ndaaray mo tournaaka. A wattaa ɗo e ma. Ko honɗum e miile woni e mon quoi, en fait? Ndaaree hersa, ndaaree ko wona lancé des réseaux sociaux. Fii gooto pette tuunino on fof mum quoi. Ko honɗum hatta jokko on yiɗude on? An a waata wonde ɗum ɗaɓɓana hoore ma ɓuttu ɓernde. Ara leydi ndi a anndaaka. Jooni noon mi wona ɗo ni, par exemple, yewten ɗo e téléphone, inna aɗa yiɗi lan, alors que ko Europe yiɗuɗa. Mi yaha mi tawa ma to mi rondo ma haren ɗo mi naada ma e studio ma haray jooni ɗa waɗi doute ɗa yiɗi lan mais ko seeɗa na buy inna ok peut-être si mi aroyi Europe min e makko min waaway faamondirde. Jamais dans la vie ɗa waawa faamondirde goɗɗo ma hiɗa. Kadi mi anndite cuuroy koy ɗo sa yi koy ko oya potto oya feƴƴa. Suudu ko wonɗon ɗon ko oya potto oya feƴƴa. Ko ni cuuɗi ɗin ɗo wayri. Annini hannde ko wonɗa ɗo samuru ma on a zuway ballon. Salon ma on ko piscine. A fenande ka ko gonga. Tande ma nden ko terrain. Awa ɗo waru tande ala. Salon kun ko oya marto oya feƴƴa. Wallahi billahi. Juulugol ngon ko ma tirnon sayde on juulay. May so woni on juulay ko ma dirnon taabi si juulo. An non ngara ɗo non a yiɗa on gorko. On no gerdata. Yalta ley koyɗe makko naadoya kadi ley to goɗɗo. Parce que a annda e systèmeji ɗin sef. Parce que ɗo ni hannde sa ari ɗo, neeɓaali ko arɗa, a annda systèmeji ɗin, impossible. So ça veut dire sa dogi yo mo wonduɗa e mum ɗo, koko goɗɗo wonɗa yaade kadi. Haa jooni, jooni non yo a ala moodi a seeda ley innde bonde. Accu wota haɓudu Allah fii sabu miile. He, wonu tranquille. He, ko Allah fodu ma kon goɗɗum woopataama. Kadi ko ya anndu to debbo e gorko wanaa gootum. Ko neeɓi kon ko menen ƴettata juuɗe ma, an a ƴettata juuɗe amen. Men tappa e ɗiɗo, tato, nayo, njowo, hara men waawa, men janñaala walla talli. Janngo kadi men faale. A yaali ko ɗum waɗata gorko yaa e jomba ɗiɗo, tato, nayo nde wootere. Parce que menen men haarata. An on jaaja ko ya faamu, si men hellike ma ka woni sonjaade, sa hellike men ka woni sonjaade. So faamu ko a calcul. Hey, respect hoore ma, accu ko hoore ma miileeji fenaandeeji fii sabu Europe. Europe ko arotoɗaa ɗo miijoɗaa haa feeta. Anndi on no Europe wayi? Wa sa ukkaama e diidere a fubbike haa tumbo, a naataali a yiwi to, a waata yiltitaade, a waata kontinagon yeeso. Europe ko nii wayi, ɗum ko nanta Europe, Europe fenaande ko. Ñaamugon ɗo e ñaameteeji waltude bimbi e kikkiɗe jooɗo uddita frigooji njene ndaara télé. Y a rien. Profitugon fus ala. Fina weeta bimbi yaha golla. Arta kikiɗe waalo. Ko ɗum ɗon tun ñande wo ñande, ko ɗum woni répétude bimbi e kikiɗe. Awa menen naatuɓe ɓen Europe si men yewtiima faamu, parce que ko goonga men woni ma yewtude na fenaande. Boy, nini ko men wonɗo wona miijooji wondi ɗin ko hoore ɗi ɗuuɗu haa feƴƴiti. A woolay tun Baaba Samba en no jooɗi, awa yilto, yilto yaha honto. Fenaande, mi waata yiltaade, impossible. Tu vois, parce que hannde a suusata yiltaade, in fact. Sa hewti ɗo responsabilité wonay ɗon ko hoore ma, ɓuray duuɓi ma ɗin, ɓuray avenir ma on, parce que miijo iwata ko hoore ma, bimbe kikiɗe ko miijagon. So si men yewtiima jento jaaja faamu quoi. Seedu e Europe. Dan ko hoore ma wona ko wonɗa ɗum. Si Allah barkiniima no ɓuri ko goɗɗo barkinta ma. Nani problèmeji, parce que ɗa yehi jombi goɗɗo addi mo inna hetta e mbuuɗi ma ɗi. Na feetere non. Ko hombo non waɗi ɗum? Na hono. Ko onon woni waɗde ɗum ɗon, parce que onon hannde on alaa ndaarde koni kon arde janngo. Ko onon wonɗon ndaarde ko hannde. Elle kala neɗɗo mo miijototaako ko wonɗoni waɗde janngo, on ko ɓen ɓe innata yimɓe laa yaalamuuna. Ko fii hannde tun ɓe anndi. Elle annduɗo fii hannde tun on waɗantaako, parce que o waawataa miijitaade ko honɗum watta janngo. Wo wata wonu wa bono. Wo sa woni bonooru a sonjoto. Anndu janngo no woodi. Ñaamu luttinaa seeɗa. Si ɗa mari 10 000, ñaamu 5 000, mara 5 000, parce que janngo kadi weetay. Faamu, si mi yewtii ma, wanaa feetere, wanaa haala ɗuuɗuka. C'est la vérité. Accee hersingon hoore mon quoi. Respectee hoore mon. Wata waɗu ko wowlata, ko duwaaka wowlude e ma, wowla e ma. Hannde onon jiwɓe fulɓe buy hannde no woodi, on waawataa uddutugo hunnduko haala, cause de koye piiwoy won koye waɗde ɗo quoi, en fait. Piiwoy fenaande woy. Europe ko wonɓe sikkude woɓɓe aran sikka jooni Europe ko alijanna. Europe ko honɗum boy? Suseeji tun e yimɓe annasaara ɓe rewata Allah. Ko ɗum tun won ɗo boy, a juulugol ko problème. Ko fina weeta bimbi yaha golle. Salaire woy ko wonɗa kon hendaade a yonata. Ñande wo ñande ko souci problème. Famille no jokkuma, mawɓe no jokkuma, gere kaydi no jokkuma, gere mbuuɗi no jokkuma. En fait, sa hewti ɗo boy, a alaa ɓuttu. A alaa ɓuttu jaaja, faamu quoi en fait. E aduna ɗaɓɓu ɓuttu. Sa heɓi ɓuttu, a heɓi piiji ɗin fof. Anndi hannde ɓe innay hannde ɓaawo mbuuɗi wonetaake. Kono bappa mbuuɗi goo sa wondi e majji a aanay. Mbuuɗi goo sa jokkiiɗi a tampay. Mbuuɗi goo sa jokkiiɗi a tuutay. Mbuuɗi goo sa jokkiiɗi a maayay. Hara nokka fokkitaali. Ko siga ɗii piiji ɗo quoi. Rondoɗaa ɗo hoore ma jokka gorko ɗande a yiɗaa mo. C'est quoi ça? Fii honɗum? An ayɗa wa, ayɗa he, ko hakkunde nga Allah fu sala ɗo ko alaa Lagine. Fu sala ɗo ko alaa ko suudu biro ma e baaben ma. Ko baaben, biro ma e baaben ma ko wonɗon piiji ɗin fof no ɗon. Sey woni ɗe respecti hoore ma na aade miilaaɗo. Faamu quoi, accu jokkugon worɓe fenaande jooɗiiɓe Europe ɗo. Boy, ko hersa wonda naɓande famille ma bimbe kikiɗe. Parce que hannde, ko woni ko waɗde, wanaa an woni ɓe ndaarude, ko ko waɗɗa kon ɓe woni ndaarde. Wanaa gorko on ko waɗi kon woni ɓe ndaarde, ko waɗɗa ko nanta ɓe na juuɓe ɓe Lagine, so on jombii ɓe on addii ɓe ɗo, ko ɗo ɓe accata on ɓe yaha. Ko ɗum ɗon tun hannde fof rundi.